wiima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fe jayɓatake bindaɗo nasande 13 silo hitande ujunnaje 22 ɓatake men ko fate cellal ɓalli weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene dusodira ene ɗoftodira e fedde almudagu fedde almuɓe e nder région de Matam hande waɗoɓe jonde mumen hande toon to ndulmaji demɓe ngam yurnitade ko fate banggue almudagu e haalde ko fate banggue dinul islam e toɗɗade hol jogorɗo ardade nden fedde eɗen mbiya ko fedde wande fayida eɗen jaadi hen eɗen dusodira e mabɓe kala saaha musidɓe tedduɓe kala alhamisa eɗen kewi haalde cellal ɓalli nde tawno afo neɗɗo ko cellal cellal woni kala neɗɗo sa ala cellal afoma mo jibinɗa o jawdi ma ndi dañƴa ndi ñamdema welde nde jiɗɗa nde kala a yiɗa jiɗɗa ko cellal sa dañi cellal noon ko heddi kala ko neema sa ala cellal kala neema mbawɗa dañde a nemata ko hen tawno ko cellal woni kala en berti juuɗe men faade joomi men nde ɓeydanta men cellal o uddita haqqillaji men ngam rende cellal ngal wo rokki men saɗa ñaago Allah yo selline saɗa ñaago Allah yo ɓeydane cellal ya taw an hoore ma cellal ngal o rokkuma ngal aɗa reeni ngal a sellani aɗa ñaago Allah yo selline ɗo yeeso ma ɗo aɗa joƴƴini ɗon kene ñawnuma walla aɗa waɗa kene ñawnuma walla aɗa hutoro kene ñawnuma way kono ko ñagorɗo Allah ko gonɗa koye majjere ni ɗum tagui wiide noon julɗo yo humpito kala sa humpitima tan ma andu holno mbawɗa ɗowirde gurdam ma faade joome taw wona ko ñagorɗa joomi ko ene waya kadi no comme nder ene soomi sabotage son paami aɗa ñaago Allah yo rokke jawdi ndi joguiɗa ndi gonɗa koye bonnude walla ndi joguiɗa ndi a waɗani no ene moƴƴira walla a waɗani no ene yencinira beele mbawa dañde ha ɓurta aɗa ñaago Allah kadi yo ɓeydane teɗa ko rokkuma ko aɗa wawi wurde hen pera hen haqqille ma ha daña hen ha goɗɗo daña hen kono tonga haqqille ma kadi duttuɗa Allah kadi ɓeydane ko nde reeru ɗum woni nde reeru waɗi noon neɗɗo yo humpito hakkude mi Allah no foti ñagore no foti waade to banggue cellal Allah rokkima cellal ñiiƴe rokkima cellal guite rokkima cellal hoore rokkima cellal terɗe kono ñawni koyɗe ma aɗa jooɗi aɗa ñaago Allah yo ɓeydane cellal koyɗe ɗe cellani walla yo selline aɗa safro aɗa ñaago ɗum Allah walla goɗɗo ne ñaagonoma ɗum ɗo Allah ay duttuɗa aɗa ñawna guite ma aɗa ñawnira ɗe écran aɗa ñawna ñiiƴe ma aɗa ñawnira ɗe gueɗe goɗɗe aɗa ñawna terɗe ma aɗa ñawnira ɗum produit ji goɗɗi ndeke firti ay ko jahata e dow aɗa ñaago ko a famani ko woni ɗum noon so eɗen ñaago Allah yo ɓeydanen cellal ya taw enen e koye men eɗen jogui haqqillaji rende cellal ngal Allah rokki en ngal
tawno neɗɗo waɗi ko cate to bange médecine doctoragal ne waɗi ko cate ɓe jaari ko ñiiƴe, ɓe jaari ko ɓerɗe, ɓe jaari ko wallude yimɓe ha jibina, ɓe jaari ko to bange guite, ɓe jaari ko to bange ɗum e ɗum, ɓe jaari ko to bange guri. Ndeke kala hen ɗo ñawi atinat sa ñaagimi yo Allah sellina ɗo, sa woppani ñawnude ɗo ma ñaagoye ɗo kadi yo Allah sellina ɗo. ɗum noon yo Allah rokku en rende cellal men. aɗa jogii nguru ma moƴƴu, Allah ne tagma ne rokkuma nguru moƴƴu, jiɗa jondam ha nannayi nguru ngu ko alano hen, ya ha nguru ngu ñawnuma duttuɗa kadi ñaago Allah yo selline. Allah rokkuma ƴiƴam celluɗam, ƴiƴam moƴƴam, naata e ñaɓɓele goɗɗe e jarameje goɗɗe e gueɗe goɗɗe belemeje aduna goɗɗe, aɗa andi kay moƴƴani, kono aɗa duumi e oɗon belema ha ñaw tawma hen duttoɗa kadi ñaago Allah yo sellini. ko wadde hunde esprit, ganda hunde ha gayna muɓɓa guite naata hen. ɗum woni noon joom deftere oyo ɗo wiyanno en wiide mbaɗa ko boni mbiya astahfirullah, duttuɗa kadi taya mbaɗa ko boni kadi mbiya astahfirullah. ko hunde hawnide. on astahfirullah o wayema tan kono kuccita e jawdi walla ndamdi walla puccu ngoru walla ngaari mbiya jibin no mbe walla mbaalu walla ko rewri no jibinirta ni, kuccita ko worɗi ko woni ko gorɗi tan mbiya yo jibin ha ƴeewa soma jibin ni way. fof koye men woni. ɗum noon so en pelliti ñaagade cellal, ndenen cellal men, ponden ɓeten ko ñamaten. sa laari restaurant ji mawɗi saare majji tawno no tubakoɓe mbayni ko ni enen julɓe mbiɗini mba, tawno neɗɗo yo humpito. humpitade ɓuuri humpede. Allah yiɗa humpede, Allah wondi koye kumpitiɗo. tawno neɗɗo so humpitima tan o toñata, neɗɗo so humpitima o yooɗat o fewat kadi o andat fodde, o anda kadi o haaɗata, o anda ko haalata. ɗum so ŋakke neɗɗo o waɗa déborde. ala pap ko wawi arde ha ɗo foti ha ɗo ɓurtat tan. ɗum waɗi enen rendo men daren kala ko ari en ɓurtat. WhatsApp ari en ɓurtat, Facebook en ɓurtat, yangue en ɓurtat, inde en ɓurtat, diine en ɓurtat, fijirde en ɓurtat, jalniko en kala ko ari en ɓurtat. ha wonta ñamirguel, ha wonta bonande, ha wontani men ñaw, wontani men gañodiren ceerten. politique hande gonaɗo fof ɓurtat, saabu en galna ɗum humpito. potta e neɗɗo haala politique. won question ngaji namdora walla won namde ɗe namdoɗa o anda ko wotete ko, o anda ko yahete ko, o anda cuɓeteɗo subama, holko woni golle mum o anda. yaha tan mo haala tan onno goto fof ala golle, ne ñama ne jooɗi haala arko fof sokko hen. yo haal tan wiye kaari kalowo tan, hande kaari haali. ɗum noon ko probléme. sa ari restaurant ji mawɗi walla galleji anduɓe ndefu, famɓe ndefu, walla téléji pawoji ko wayno ndefu, fof ko fonda. lamɗam ne anda no foti gramuji batteɗi hen, farine ne anda no foti gramuji baɗaɗi hen, maaro omo andi no foti kiloji o sorata, nebam omo andi no foti walatuji walla litre uji o waɗata hen. kala komo waɗa e ñamde nde ko ponduɗo. so ɓurti dose ne gaña, dose kala nde ɓurti gañat. sabunde dose mum koko fonda, kala nde ɓurti gañat. sukara dose mum ko fonda, kala nde ɓurti gañat. defoɓe cabune walla defoɓe keremaji, yimɓe ne poppa e ɓalli mumen, keremaji ɗi koko ponda. fondi ɗum ko anduɓe jokkodiri e darmatologue en, humpitiɓe to banggue guri. ɓe mbi ɗum so rendinama e ɗum ene wawi yaade e nguru wasoro ko ɗum lor. an gara gaddoya essence goɗɗo ɓeyda hen beele defanma nguru ngu walla waylanma goɗɗum, ay a naate erreur. walla cooda ñamde gadda mbahlitande mbatta hen goɗɗum, a dema caɗele. fof ko fonda ha foti. jiya so tawi neɗɗo ne defa e télé wima mbanmi ko ɗum winde ha gasa. so calculama ko winda ko, so calculama ko waɗen ko fof, so tongama tawite ko net gañata neɗɗo o. fayi net koye reedu ndu, fayi net koye ndiyam ɓandu ndu,
fay net koye ƴiƴam ɓandu ndu ko worɗi ko yaltoya. kono sa nangi gueɗe goɗɗe a ɓeydi hen ha natti wonde ko ɓeta, yadata e ƴiƴam neɗɗo o, yadata e ndiyam neɗɗo o, yadata e reedu neɗɗo o, so ñaami wontanamo lor. ene safe e ɗemgal, ene weeli e hunuko, kono moƴƴani e cellal. ko ɗum woni hande ndefuji men ɗi, ɗum woni cagguji men ɗi. neɗɗo ñaama ronko yaade dow wuro, neɗɗo ñaama doge reedu, neɗɗo ñaama daña caɗele. hande mo jiiɗa kala ko dafaɗo naate e rendo men ngo, kala mo jiiɗa ko dafaɗo, kala mo jiiɗa ko dafaɗo. ko ɓuri hen hewde kadi enen pop ken rafi goto. sa are galle goto ɓoɗo muusa koyɗe, heddiɓe fof ne muusa koyɗe. sa are galle goto ɓoɗo muusa hoore, heddiɓe kala ne muusa hoore. mboɗo muusa reedu, heddiɓe fof ne muusa reedu. komi maɓɓaɗo, heddiɓe fof ko maɓɓaɓe. mboɗo ɗojja, heddiɓe fof ne ɗojja. mboɗo isla, heddiɓe ne isla. komi doga reedu, heddiɓe ko dogaɓe deedi. rendo ngon fof no, wuro ngo fof no wayi. donc firti ko so tawi en kumpitta ko mbatten ko, en kumpitta ko ñameten ko, en kumpinta ko no ñamirten ni, ko hunde yaltat tan to nanen yalti. jaaɗo capital ara addana men, jolen hen, cokkoɗen hen. so yenge waɗi inde waɗi mbiyen hande kewi ko ɗum, kewi ko ngu ndef. holto ngu kewi, hol gaduɗo ngu, holto ngu iwi, anda. mawɓe ne jooɗi ɓe gardina hen luuko, ene weeli ñaame, hay goto humpitta ko to iwi. ko caɗele mawɗe musidɓe tedduɓe. ɗum noon ko alay saago rendo ngo wahlita jaɓɓal. canzen jaɓɓal, canzen jaɓɓal. soraɗo ɓene foof e mayat, walla ko dañƴen foof wonta ordonnance uji. goto men kala nana jogui ordonnance uji ha wayno leydi. a yarat tan, a yarat tan, a yarat tan, a yarat tan. teno ko jarata ko waɗi effet. kala foɗɗere nde jarɗa nde acci toon ñaw, kala foɗɗere nde jarɗa nde accema ñaw. hay soɗo ittema rafi kay nde accema rafi. ko effet woni hen. ɗum alay saago ganden ɗum. ɗon ɗo kalɗen ordonnance uji ɗo, mbatte haqqillaji ko kalami ko e nder galleji moon. mbatte haqqillaji poɗɗe kala desten kaɗaɗe yeyede ɗe ko ɗe jeyete guure men. yeyteɗe ko mawɓe men, ɗe jahata koye luumaji, waɗi paquet ton mboɗoyon, paquet ton danoyon, tawɓe ganda hay ko winda nder koko woni. wonno koɗe drogue, lowa e majje ko drogue. so ñiire musata, so hoore musata, ko wawi wonde fof ko yo haalis artan. ko leɗɗe goɗɗe lowa e nder majje. a moɗat poɗɗel gotel tan kaluma ɗon e ɗon, hejjitinma probléme ma, rokkuma ɗoygol, walla rokkuma raha foftere, walla rokkuma jaam, walla hoore natta musde, walla koyɗe, kaluma tan ndeeƴa. o ko woni poɗɗon kaari kon moƴƴi. ay yaato kaari kon mbiya rokkam poɗɗon kon. taw nder o ko posone woni toon, posone ɓolo. nder o ko posone e feeje ɓoli ngoni ɗe pewna ko ɗa ɗo Nigéria ɗo, walla ɗo Ghana ɗo, ɗa ɗe pewna. walla wonɗo cosohu mo guini ɗa ne jogui masiŋel tan ne fewna kon. alana ɗum gandal, alana ɗum humpito, alana ɗum pinal, walla ɗe pewna ko Chine. ɗe ndeway batoje, ɗe naata e leydi, ɗe naatira muɓɓugol guite. no gandirɗen wonde lamɓe men ni, oɗon gandi kalami ko, ɗe natira men Benin, walla Togo, walla Nigéria, walla Ghana. ɗe cokko e nder men ga en. ɗe ngara yimɓe ne jirrina jeeyaɗe, ɗe ko paɗɗe goraku. sa moɗi tan foɗɗere wotere nde wonata minta 5, tawɗa yiitima hoorema. kono sa duumima hen lebbi 2, hay sa moɗi poɗɗe 18 a nattat yiitade hoorema. so ɓooyi ñaw natay ma, a natti jogade goraku, tene ñaw naate ma. jonon ɗe to poɗɗe won mawɗo goto mo badduɗen noon balɗe ñande nde. wonɗo jahannomi, o itti pakketel ngel to poɗɗe ɗe gonata ɗo, o noddimo wi kam ay ngel ɗo pakketel sa yeehi ma yi yirlotoɓeɓe ene jeeya sodanam hen gotel. darmi hawno joni min bab min mi suusa soode ɗum ɗo. min komi pindinowo gonmi ko hakkude télé e réseaux sociaux mboɗa haala. somi yiya mboɗo sooda ɗum e clandestine, mi anda ɗo iwi, mi anda no wayteno ko ni tan ya tan sodnam ɗum e bolol, mi suusa. o daari ho jiro moosi o gonga koko haɗa yeyede, saabu hay ñanden suko goto nanggama hen.
mbimi ko haɗa yeeyede noon yeeyete sunde sa soodi sa yari ko ñaw teni ko ɗum woni galleji men kamɓe pap aɓene jogui poɗɗe ɗe mawɓe men ɓe kam fa ɓene joguiɗe so ɓe musano ɓe loko gotel ɓe ndeeƴa joom deeƴa fiye kuul mum deeƴa taw foɗɗere nde ko nawi ɗum ha ɓoyeɗano so ɗifta yi kadi musallo arta kadi fooɗo gotel yenko ene jibinan ɗum caɗele goɗɗe ne defa ƴiƴam ɗam ne addamo rafi goɗɗo wonno wiyata ko ɗon ene weeɓi ne woni moye se par ce que ne jogui poɗɗel bujjoyi ne jogui poɗɗel bu sappo ne jogui poɗɗel capannayyi jomum yiiɗa yaade pharmacie taw kadi ganduɗa safara cellal ɓalli namdi ko a neɗɗo won docteur hoore maɗa on nani no baba mal meɗin haalde ngol konngol neɗɗo foof ene wawi wonde docteur hoore mum saabu docteur namdotoma koɗo musanma kono ko wawi yaade e ma ko an andi ɗum an foti andude ko wawi yaade e ma ko baba mal wi naniri ngol konngol ko Salif Keita Mali ndeke an won docteur hoorema so reedu ma ne doga yurni to jaram ma yurni to ñamde ma yurni to laaɓal ma ƴeew no ƴeew cegineji ma ƴeew tuundi ma ƴeew no lawƴirta jungo ma ngoni ƴeewa cegineji ma ɗi tuundi wondi hen ndi ƴeewa ɗo ñamata ɗo ƴeewa ko ñamata ko ƴeewa no ñamirta ni ƴeewa ko jarata ko hade ma wiide min pour ko a reedam ɗum e doga tous les temps mboɗo yadda docteur yemi ƴeewto hoorema ko a woni docteur hoorema ƴeewto hoorema sa ƴewtima hoorema a wayli sifa jaram seeɗa ko potuji galle ɗi walla ko looɗe galle ɗe ɓayde Allah di robiñaji addu butel ma sakku ndiyam waɗa hen hippo duumo hen hay soko balɗe nayyi ƴeewa so ɗum doga so ndu jokki ganda wona ndiyam ɗam par ce que a change ndiyam ƴewtuɗa laaɓal gongal ngal so wona cegineji ma walla so wona ndefu ngu walla ñamde nde ma yiitu hen ella ɗo hunde rewanno ɗo sa yiiti e nder teskuye ma ganda min noon ko potannomi yalta docteur komi wonti docteur hono mi rento ɗo ko addantuma muusede ñiiƴe ko somi yari ɓuuɓɗam ñiiƴam ne muusa somi yari ngulɗam ñiiƴam ne muusa somi ƴakki mburu ñiiƴam ne muusa walla somi ŋoli tew ŋolgol no longtortomi ni ne addanami muusalla holno mbaɗanmi no tubago waɗi ni tubago waɗi wiyande haché ne woodi tew unaɗo walla tew ciggaɗo ha ɗaati ne woodi defe ñaame walla goppa ƴiye mawɗe ɗe walla goppa tebbuli tiiɗiɗi walla goppa ndiyam ɓuuɓɗam ɗam walla goppa ndiyam ngulɗam walla goppa rendinde ɓuuɓɗam e ngulɗam walla goppa ñamde ko waɗi acide woto nadde ɗakkude ma taw nder to ne ñawi narto rokkuma ñiiƴe muusoje pap aɗa wawi wonde docteur hoorema gaynana hoorema siwlisa hoorema tan ma yiitu rafima cafra hoorema ko conseil médecin rokkanma ko conseil no kaldirami ni saabu sa yeehi to docteur so windinima ordonnance o wiyatma ko yara kono sa yeehi pharmacie a soodi ko windanma ko ma sa udditi paquet ɗo ma tawdirto kayit ne winda kala ɗemgal ne winda arabe ne winda anglais ne winda français parfois ne waɗi hay espagnol sa jangi ɓe dokkat ɓe mbajotoma dokkanma conseil mbajotoma sa yari ɗum hani ko ni sa yari ni hani ko ni sa yari ni hani ko ni sa yari ni a yi ɗum accu conseil ten docteur o yettaki toon mais kamɓe fewnuɓe kam ɓuuri andude donc goto men kala ko docteur hoore mum docteur hoore mum hade men uddude buuɗal yurmede ngal eɗen naayo e neɗɗo o neɗɗo yo tinno o wona neɗɗo laaɓɗo sa are galle jenano ayi jokto jikku galle on no wayni rento addude jikkuma mo moƴƴani e nder galle jenano rento addude jikkuma mo moƴƴani e nder galle jenano are galle jenano a tawi salon a tawi photoyaji a tawi ne laaɓi sa jooɗima jooɗo ndeeƴa kono nde tawno savoir vivre ne satti holko woni savoir vivre wawde gurdam aduna jeyneɗa aɗa jooɗo
jagga koyɗe mum fawa e dow kanapeji, fawa e dow fotoyaji. Koyɗe ma ndewi koye leydi, kakte ne ngoodi, ñitte ne ngoodi, taare ne ngoodi, laaɓal ne manki, ngara jagga ɗo neɗɗo jooɗorno pawa ɗon koyɗe ma, leloɗa porta koyɗe ma e dow fotoyaji jenani, wona pinal. Sa waɗi wonɗo galle mo mbatta ɗum a wonta naat ɗum, won galle mo mbatta ɗum a wonta naat ɗon. Savoir vivre moƴƴi. Salon waɗira ko bismade hoɓɓe. Sa jooɗima ɓayde tappine woodi, koyɗe ko ɗon beltata, koyɗe ko ɗon pawto, yo koyɗe pawɗon. Kono joom jippina ngal koyngal, fawa ngal koyngal dow. Eɗen gandi to banggue needi jeeyaka hen, te eɗen mbaɗa. A yeehi tarodde joomum, a tawi tarodde ne laaɓi, waɗi ko siège ne siwlisi ne laaɓi, ala hay odeur, a naati tene siège waɗa nde rewɓe ne jaaha worɓe ne jaaha. Rento tarade a tardoro darde, ngara taroɗa darde. Ayi taroɗa e toni siège o, teni cukalel dewel nanɗon, walla goɗɗo so ari nanɗon ko debbo so ari jooɗoto, so jooɗima jooɗoto koye dow taare ma. Saɗa jogui soɓe walla rafi, naata e joomum. Ɗum noon firti ko sa ari a tawi ne laaɓi, jooɗo taroɗa naata nder, gayna pooɗa sase o walla dubba e feɗenuma ndiyam nawa ɗum. Sa salliginto ndenoɗa leppinde partout, calliginɗa normal taw leppinani karo walla taw tunwinani. Ɗum woni savoir vivre. Kala galle mo garɗa ƴeewa galle o no marori ni, ƴeewa iwde ɗon tawa ancaka, ƴeewa iwde ɗon tawɓe kalata caggal ma. Neha fittanduma, neha hoorema, neha hoorema e dow sifa ɗo garɗa kala aɗa wawi yadde jomumen. Ni woni gona neɗɗo ciwlisto, neɗɗo jaaduɗo e jamma. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, ɓuri bonde aduna kala, ɓurɗo harmude aduna kala, ɓurɗo wasde wonde yimɓe aduna kala ko neɗɗo dabrowo yimɓe. Dabrowo yimɓe mbimami. Dabrowo yimɓe noon ene heewi sifa dabare. Takka neɗɗo ko wiyani ka dabruɗomo, kaala ko wiyani, walla o haala mbahlita haala makko jaha safnoyde yewtere, safnoyde barlade, safnoyde rendo, safnoyde ɗum ka dabruɗomo. Neɗɗo yo gonɗu e neɗɗo, neɗɗo gonɗu e neɗɗo. Hadema yaade aɗa diccu aɗa dabra neɗɗo taw rento dabrude neɗɗo o e tooke bonɗe ko haalani walla ko wiyani walla takkamo walla tuumamo walla ɓeyda e haala makko hunde. So buɗalirme nde feri feeñi, feeñje ɓatake, nasande cellal ɓalli. Musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe.